Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo kadi Siriki Jamiu, sous-préfecture Telire, préfecture Mali, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere, ka miside Labe Ɗeppere. Mo mawɓe mum iwi ɗo yehi hoɗi Mali Yemberen. E nder o district Jamiu, district Jamiu no jeyaa e nder sous-préfecture Telire on, sous-préfecture Telire no jeyaa e nder préfecture Mali Yemberen. Musidɓe tedduɓe, miɗo ɗibbi ɗo e hoore photo e mo ɓe wi'ata on Aliou Ba Model. Ko non wonuɗen nanirde himo nodditire. Kanko Aliou Ba Model, hiɗen anndi ɓe jaggiino mo e ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo fii wata 31 décembre on taw mo ka yaasi himo jogii liberté. E hiɗen anndi non sabu ko ɓe nanngiri mo kon wonaa hay huunde sinaa sabu ko suka on darii dankaran nii himo yiɗi wowlugol goonga, himo yiɗi kadi wowlangol Mamadi Doumbouya goonga. Kono wayri enen Lagine Konakiri gilande ma 1958, laamiiɓe ɓen ɓe foppet maɓɓe alaa yiɗuɗo wowlaneede goonga. Ɓe fow maɓɓe, laamiiɓe ɓen fop, waɗa wi'aaɓe ɓen ko président de la République, hay gooto alaa jaɓuɗo wowlaneede goonga. Goonga, si goɗɗo no laami leydi, so wowlanaama goonga, haray ko ɓuri heewude kon, haray ko critication, critigol mo, yeetagol mo ellaaji makko ɗin. Ko ɗum ɗo woni haray goonga on. Enen non ka men, au lieu si on tigi yeetaama goonga yo jaɓu, enen ka men kala wowluɗo goonga, gilande ma 1958 on ɗon on ko heɓoowo sonja. Haray hewtanii en non ka ɓuri e sattude ɗon. Mi haalanii on laabiiji, laabiiji. Mi nanay woɓɓe no inna toujours wondema wo kamɓe ko sukaaɓe ɓen ɓe faalaa yo laamu. Menen ko sukaaɓe ɓen, menen ko sukaaɓe ɓen. Mi wowlanii on, mi wowlanii on wonande seeɗaaɓe wonɓe jaɓude wowlugol ɓen. Mi wowlanii on laabiiji, laabiiji. Wonaa problème suka jogiɗen Lagine Konakiri. Wonaa suka. Wonaa problème suka jogiɗen Lagine Konakiri. Ko problème leadership. Ardiiɗo moƴƴuɗo mo tawata hara himo joganii jamaa on fof yurmeende, himo waawi daraade, o jaɓa noone ko wi'etee kon ko haalaneede ellaaji mum fii no piiji ɗin no ɗi moƴƴira. Ko ɗum woni ko mankira ɗen. Gilande ma Lagine wi'a Lagine, mi wowli, mi wowlitike. Ma mi wowli, mi wowlitike. Ko oɗo, ko Alpha Condé tun laami tawi ko mawɗo. Laamori hedde mi annda ko 72 ans. Ko Alpha Condé tun. Ko hedditi kon fof ko sukaaɓe. Parce que Lansana Conté hikki e Alpha Condé laamagol hara no toowi duuɓi. E nder lamɓe njeego. Si tawi woni lamɓe njeego laamiiɓe ɓen, ko laami tawi no jogii plus de 50 ans ko ɗiɗo. Ko Alpha Condé e Lansana Conté. Lansana Conté no jogii, woɓɓe no wiide 52 ans, woɓɓe no wi'a 55 ans walla 57 ans. E waawataa faamude ɗum ɗon. No waawi no wonde hara o uyti duuɓi makko, no ko wonnoo duuɓi makko ɗin on tuma ko anndaa kon ko 52 ans. Jooni on ɗon o wi'ataake on ɗon hari ko o mawɗo. Yiltitoɗen ɓaawo. Sékou Touré hari heɓaali 40 ans ko o laamotoo Lagine. 40 ans hari o heɓaali. Mi sikki on ɗon ko paykun laaminoo. Arten fewndo ɗo Mamadi Doumbouya ko 41 ans ƴettiri laamu ngun. Fewndo mo jogii 44 ans. Arten ka Sékouba Konaté. Sékouba Konaté ko 40 et quelque ƴettiri laamu ngu. O lonti Dadis Camara mo duuɓi 41 ma 42 fewndo ko ƴetti laamu ngu kanko Dadis Camara. Ɓee ɗo fof wonaa fayɓe. Wonaa mawɓe. Ɓee ɗo fof ko fayɓe, wonaa mawɓe. Ɓee ɗo fof laamuuji maɓɓe ɗin ko fayɓe. Parce que enen wonɓe wolde ɗo ɓen, enen ɗo fof duuɓi men no feƴƴi ka ɓee ɗo laaminoo ɗo. Jooni non, si tawi e nder yimɓe njeego, nayoɓe ɓen fof ko sukaaɓe laami. Haray enen hiɗen waawi wullande laamu suka, ko honɗum ɓee ɗo nayoɓe ɓen ko ɓe laami kon, ko honɗum ɓe waɗi? Ko tawata hara Laasana Konte waɗaali hay huunde. E ko honɗum mi faalaa yewtude en? Mamadou Aliou Ba. Aliou Ba, jibinande Tuge e Koyin, jeyaaɗo ka région administrative Labe. O nanngaama, répéti la même chose ko Teli Diallo nannganoo kon. Foppu sikkuno fewndo on tuma, fewndo mawɓe men ɓen ɓaawo ɗoo nun. Yimɓe wonɓe yaasi ɓen fop zuwano politique, tanƴinaa si Teli Diallo puusii, puusii haa o nanngaama, Lagine fop manifestay, à 80% on manifestay, wayri 100% meeɗaa heɓaade. Lagine majorité on manifestayno fii libération Teli Diallo. Ɗum wonayno sabu ittugol Sékou Touré. Teli Diallo nanngaa, deƴƴi hok, no deƴƴiri ni fewndo ɗo ka Aliou Balde nanngaa ɗo, Aliou Ba. Ka won ɗo, ɓe wi'i wondema ɓe puusii fii yewtugol fii makko on haa ñande 7 ndu lewru ɗo. Ñande 7, le 7 janvier 2025. Ko nde ñande ɓe yiltitinta mo yewtugol fii makko. E hiɗen anndi non yewtayɓe ɓe wo, yewtinteeɓe ɓe wo, yewtinayɓe ɓe wo, nannguɓe wo, waɗuɓe haa o nanngaa wo, ɓe foppet maɓɓe, en meeɗaa taw yi'ude ka neɗɗo men nanngaa, tawata hara ko nanngaaɗo, o jogaa, tawata hara ko yimɓe men ɓen, sabu ko ɓe ñaawata kon, ko ɗum ɗon woni ko danndi on tigi, hara ko haanɗo daɗude. Min on mi yi'aali. Parce que min wonaa fii keccoy koy mi woni wolde fii mum. Ko fii ko ɓenndi kon, ko defaa haa ɓenndi kon, wonaa keccun ɗum. No woodi keccun ko ñaawetee accitee. Ɗum waɗii kadi, keccoy buy ñaawaama accitaama. Kono ko ɓenndi buy ñaawaama jogaama fii yo ñolu ka nder kaso ton. Mi anndaa so tawi on faamay ko mi woni yewtude kon. No Allah waɗu kadi faamon. Amin ya Rabbi. Haray musiɓɓe tedduɓe, Allah on no addande en façonji ɗin fow fii ka waaweten immaade, no waawiren immoraade aduna on fow tambitoo en. Tawa hara en tooña, hara en tooña, en tooñaali enen. Kono en alaa huutorde ɗum. Hiɗon sikkude Fonike Mange, si annduno so iwii France, o hootii Lagine. Si o nanngaama, en fof men en deƴƴiray wano deƴƴirɗen nii, ɗon sikkude o yahayno? O yahataano. Ɓurɓe heewde wonɓe e nder France, jooɗodotonooɓe e makko, tawata hara ko yimɓe politicien ɓe wonɓe ka nder gouvernement Mamadi Doumbouya wondunooɓe e makko, maa ɗum wonnooɓe e nder Lagine, maa ɗum e yaasi Lagine on, fottidi e makko e France, jooɗike yewtidi e makko, yeetike mo, jonnii mo courage yo hootu Lagine, Wonɓe Lagine ɓen kañum kadi ɓe o tawoy ton, ɓen jonni mo courage yo yaltu, o lanndo fii manifestation, fuɗɗitagol manifestation ji ɗin. Kamɓe ɓe iwtira e ɓaawo makko. Iwtirgol ɓaawo makko ngol woni no deƴƴiraa ni fewndo ɗo, ko ɗum ɗo woni iwtirgol ɓaawo, ko puusugol on tigi haa on tigi ɓiƴee, ɓe yiltito, ɓe ñobba juuɗe. Aliou Ba kañum kadi ko ɗum o heɓi. Min mi waɗno message ji. Mi neli e Aliou Ba, mi inni miɗo tori yimɓe ɓe yo wallan haa Aliou Ba hendo message o. Miɗo jogii numéro téléphone Aliou Ba. Mi naɓanii mo message, o jaabaaki lan. Mi noddii mo, o jaabaaki lan. Mi naɓanii mo message, o jaabaaki lan. Mi noddii mo, o jaabaaki lan. Fii honɗum? Parce que enen hiɗen jogii problème. Problème hombo jogiɗen? Ɓee jannguɓe men ko problème honɗum ɓe jogii? Kamɓe hiɓe jogii wondema goɗɗo si ɓe anndi oo ɗoo neɗɗo hiɓe ɓuri mo toowde e alluwal, maa ɗum hiɓe jogii moyen seeɗa ɓuri mo, maa ɗum hiɓe jogii darja seeɗa ɓuri mo, ɓe minimisay on tigi. Minimisation neɗɗo no fuɗɗii e si tawi wonii goɗɗo naɓanii ma message, a heɗike message makko on, a jaabaaki mo, maa ɗum a ndaarii tun, a tawi a anndaa on tigi, ronkaa heɗaade mo. Min yo Allah dandan ɗum. Kala addanɗo lan message, si mi heɗaaki on tigi, yo on tigi anndu wonaa minimisation. Mi waɗataa ɗum. Kono neɗɗo mo tawata ara yimɓe ɓen, majorité e yimɓe wonuɓe ɓen ka réseaux sociaux no anndi on tigi. Min hannde alaa mo mi naɓanta message, on tigi yi'a profil an on, o tawa hara o meeɗaa nande innde an, o meeɗaa lan yi'ude e photo. Parce que gila nde ma réseaux sociaux ari, mi meeɗaa wowlude e réseaux sociaux tawata hara photo an alaa ka réseau, photo an on alaa ka présente mi mo. Alaa, mi manditaaki ɗum. Parce que photo profil an toujours no woodi. Ko si tawi téléphone on déconni, ɗo e mi a réactive de, ɗon no waawi ka mi waɗa message hara alaa ɗum. Amma mi ƴetti numéro keso, mi change WhatsApp on. Parce que nde wonde haray ngartooɓe Mamadi Doumbouya ɓen, ɓe bonni WhatsApp an on, maa ɗum ɓe bonni Facebook an on, tawata hara fewndo ɗon mi jogaaki photo. Ɗum ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi kadi ɓurata ñallal maa balɗe ɗiɗi. Wonaa fii kanko Aliou Ba ko jaabaaki lan ko mi woni yewtude ɗoo. Ko ellaaji yimɓe men wi'aaɓe no janngi ɓen, maa ɓee almaamiiɓe wi'aaɓe ko almaamiiɓe men ɓen, ellaaji maɓɓe ko ɓe jogii kon no addude ellaaji tiiɗuɗi ɗi tawata hara problème, ɓe heɓay problème tawata hara alaa ka waawɗaa rewde, waawaa ittande on tigi, waawaa ñawndande on tigi on problème mo o jogii ɗon. E mawɓe men ɓen le, ɓe ne'ii en, ɓe ne'irii en wi'ugol en wondema pitahun kun hutiɗaa kun, ɓokko maa ko haɓɓirteɗaa no waawi iwde ɗon, ɓokko kadi ko haɓɓiraa kadi gaño maa no waawi iwde ɗon. Neɗɗo haanaaka minimiseede. Nde mi haali yo yaltu, ko on tuma o waɗi o vidéo, ko o wi'i ɗo kanko o dogataa leydi makko ndin. Mi waɗiti message, mi inni, neɗɗo, sa anndi bare feetuɗi no ɗo'o, a haanaa yahude tiindoɗaa ɗin bareeji feetuɗi direct. Parce que Allah on o wi'i ka kaamilu hollaa ka nder Qur'an, wondema neɗɗo, si tawi wonii neɗɗo on o wartike, si o wartike, haray himo fawi wonkii makko kin, kanko tigi wartiiɗo on. Jooni non, si tawi wonii a anndii ɗoo ngol ɗoo laawol, sa rewii ngol ɗoo laawol, a heɓay bone. A rewii e ngol laawol ɗon, sa heɓii bone, a waawataa wi'ude, hiɗa waawi wi'ude dey ko Allah on ñaawi ya rew ɗon, ko Allah on ñaawi a heɓu on bone ɗon. Kono a waawataa wi'ude a anndaano sa rewii ɗon a heɓay bone. Yo Allah waɗu faamon ko mi woni yewtude kon. Si tawi wonii Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mo Allahu woni e gidude, kanko o rekili, o yiltitike, o huli, o pottitike, o yehi ɓaawo, o suuɗike balɗe tati, o ñaamaali. Ko sabande ma anndugol ɓen ɗon ayɓe makko jokkunooɓe mo fewndo ɗon, si ɓe nanngii mo, ɓe waɗay mo bone. On bone ɗon, so waɗaama ɗon, o hewtataa mission mo o jonnaa on. Tawi ko maa o suuɗo. Allahu on, on tuma wayri tawi o suuɗike, Allahu on addi façon no waawira waɗirde danda mo, hara ayɓe makko ɓe yi'aali mo ɗon. Yo Allah waɗu haray on faamay ko moni yewtude kon. O suuɗi, o prépari, o yehi, o waɗi, o joɗɗini on tuma l'islam. Ayatollah Khomeini, duuɓi 20 e ko fawi, himo hakkunde France e Allemagne. Nde o préparino haa o ɓendi mor, o wi'i wondema directement, mi hooti mi laamoyo. O noddi kadi lanɗo on, o inni ñalaande kaari mi hewti. Mo hewtintammi ɗon ko laamagol leydi ndi. Menen on tumaari ko maando majja amen. Ɗum ko maando majja amen. Allah waɗi, o waɗi ɗum ɗon, o immi o yehi o hendi leydi ndin. Haa jooni ko kamɓe jogii laamu ngun. Hay si goɗɗo goo laamoto, hara mo wonaa ka suudu maɓɓe, ko kamɓe innata kaarijo oo ɗoo puusanen mo o laamo. Kamɓe lamminta jooni. Ɓe laamoto, ɓe lamminay. Awa fodde ma enen en laamaaki. Fodde ma en laamaaki. Ko waɗɗen woo, ko waɗɗen hay huunde, ho wonata ko en gorko. Ngorgu men ngun fof ko e rew reweteɗen fof laamoɗen. Jooni non, ko maa hollen ka waawete rewde ɗon, rewen ɗon, waawen laamaade. Mi jippitorde ɗo maɗa lefol ɗimmol. Haray hedde Monsieur Aliou Ba on ko ɗum ɗo, miɗo tori Allahu, yo Allahu on jonniti en mo e mardi. Kono min mi hoolaaki ɗo e mi yiwde mo ka yaasi. Parce que mo ƴettii ma, mo jogike ma fii lorrugol ma, e mo jogike ma fii tun deƴƴingol ma, wonaa huunde wootere. Ɓee ɗoo dundarankeeɓe, ɓee ɗoo dundarankeeɓe wayri wonaa lamɓe hannde kadi. Ɓee ɗoo on ɓe anniike ko maa rébellion waɗa e nder leydi ndi. Ɓe anniike ko maa bone waɗa e nder, parce que ko ɓe rebelle ɓe kamɓe tigi. Mamadi Doumbouya en jooni wonaa laamiiɓe Lagine, ko rébellion Lagine woni, ɓe woni jooni. Jooni ko ɓe rebelle. Jippitoɗen ley ɗo, waɗen lefol ɗimmol. Hannde le 3 janvier 2025, aljumaare. Yalla yaltinan en Aliou Ba, amin ya rabbi. Kono welaa fii.